Maa lestu haa bamɗi njaɓɓa ɗum. Kala mo towtini maa lestu haa bamɗi njaɓɓa ɗum, o nirke o wonata jooni mbeɗotoondi heen ɗum. Alaa neɗɗo anndata batte tago bewɗo batte mum. Wuro ngo ko Sinthiane Padalal. Amin mbelti e garal mon ɗo henna. Amin mbelti e garal moɗon. Sinthiane fof ne welti e garal mon ɗo henna. Suka heen e mawɗo heen, debbo heen e gorko heen. Amin mbiya on bisimilla moɗon wuro ngo. Amin mbiya on bisimilla mon wuro ngo. Eyyi, caggal ɗum noon, to wonande bannge juma o. Juma o ko bonɗo. Juma o noon mi haalan on nde o fuɗɗa maheede. Juma o fuɗɗa maheede ko 78. 78 nde no fuɗɗa maheede. Kono noon udditoygol makko ko 83. Mois de février 83 ko nde no uddita. E nden min nguddita mo tuggude e nden yehi noon haa woni hedde 99 min ɓeydi juma o. Wona ni o fonno, kono min ɓeydi mo. Bannge heen fof min ɓeydi heen mètre uji 5, hawri mètre uji 10. Eyyi, ko noon juma o wayi. Hannde o ko foti sohleede e juma he, ko ardi ko fof, min njiɗno ko ɓeydude juma o. Bon, ɗum hamin kodirno ɗum. Kono min ngala doole mum. Min miiji noon, hannde hannde o, ko helde juma o so min dañi. Min kela mo howa laaɓa. Après on saha, min mbatta mo maadi kesiri, min mbatta mo kadi façon goɗɗo taw wona hono ndani. Eyyi, ɗum min njiɗi e juma he kadi, ko ɗum min ñaagi Allah e Nelaaɗo mum e ñaagaade on. Mbele oɗon mballira min heen sabu Allah. Galle ceerno o, on ne kadi mahaama. On maha ko 2012 haa 2013. Ko 2013 o gasi. 2013, 2012 o fuɗɗa maheede, kono o gasi ko 2013. Début 2013 ko nden o gasi. Eyyi. Galle ceerno Amadou Tidiane, Madina Gounass. Jarama. Eyyi.